Umu, demande la vrai. Ñande mi ma, non, non, mi yaldi ma go ma mum fo taw. Ye, min kay ñande men kon hooti no taw. Billahi, to ma ronki taw no mi ɗaano. Non, quand même, tu me plais beaucoup, bébé. Trahison de to jam fo la fial, nani ka. Subhanallah. Kala ko fala nena waɗan. Faami ka. Ta trahison. Hein? Faami. Ok. Ñande noon e photoji maɗa ni, sa yimɓe ɓen ɗo. Ela baka. Non, mais je m'en. Cousine. Ah, cousine. An hakkunde ma Allah, biro ma nawni har ɗa dari ɗo. Ari, ari. Ar tun, ar. Ari iten. Ran haccu hakki de non. C'est que mi anndama. Mo mi fala joni nan quoi. Annda wala nan tawde miɗo darude oɗo inna ala mi. Annda miɗo suusi. Cousine, cousine. An a moƴƴa, hay winndangol goɗɗo a watta. Mi wuro ma woni majjitore hen. Problème ala, joni mi nannda. Ah, joni. Tawa yaala, après mi yaha. Ok, merci, ouais. Ok. Ɗum oɗo kon woni. Alamaru ko wi ko ɗo joni. Min yo mi wayrindiri. Ne. Ɓandu ne ɓandu e ko na. Wayrindiri. Ko ɗum waɗi. Ah, gasi. Ko neeɓa e mamun ɗo seeɗa? Wala peut-être mi faamaaka. Kono noon no gasa kiikiiɗe mi nodda mo, mi annda ko woni o. An noon mi hooli kama paafreejo. Tawa ala min ko penan miɗen dari. Nodda ala o direct na layni junna. On mbama. Ii! Mi hooli kama de an kadi. Ah, bon. Min ko piiji an kiɗɗi noon quoi. Piiwo an kiɗɗi noon. C'est que wonɗo la waɗande formation. Na wonɗo wonɗo quoi. No gasa aɗa nana innde makko, grand gooto. Ii, grand gooto tigi mo mi anndi o. Mamum fof anndi, Conakry. A ko on lan formude. Sa ɓe no lan yaafota ko nani tun de. Wallahi ko ɗum wiima grand yaafota ko. Voilà. Mi yaafota ko de. Parce que nu togruma ko balaru non. Mi anno mi fonsa ko fita mi sekke ta mi manque mo respect kadi quoi. Wallahi. Ii. C'est non, bébé. Et puis, attends. Woli taw e nder nde. Grand yaafota ko. Kañum grand, innu yaafota ko tun. O yaafota ko. Woli kadi. Yaafota ko. Wolu kadi pour une deuxième fois. Ii, bébé, yaafota ko. Wolu moƴƴa, wata wolugol. Bébé, yaafota ko. Voilà. Awa ko min nani a haalu ɗum no joni. Na fi goɗɗum go de. Sikki ko a anndu hannde mi yaafota ko ma de. Na fi ko hannde yiɗɗen. Kong kong. Kong kong. Komi? On jaaraama. Jaaraama. Haala. Alhamdulillah. Tawa. Tanti haray ɗo ko ko mon mi ari. Tanti haray ko min tun woni Mi ari ko saare ɗo, mi anndaa ɗo gooto, mi heɓaali ko mi ari ga. Donc mi anndaa nokku hay fus, kadi mi alaa waɗde ga, lan jooɗi, mi alaa golle, donc haray ko golle mi ari ɗaɓɓugol si tawi no fewndi, haray lan hatonjini e mum. Golle? Golle ko woni wo, si ko lootugol suudu. Min golle alaa ɗo, kono en ndaaray jooni. Oh, problème alaa. Ko honto e kamen? Min ko Labbi woni ko amen. Labbi? Awa, bon, en dona en julle, hay. Awa, awa. Aɓe mi walla. Ah, mi accutu ɗon julle ɗen no laaɓi, jo, ko nani? Awa. Nana toon? Alhamdulillah. Awa. Ko woni mawɓe ma Labi? Ko Alhaji Boubacar Biro ɓe innete. Alhaji Boubacar Biro? Labe toon ɓe woni. Imaamu ɓe. Nana toon? Alhamdulillah. Onon lega? Jam tun. Ala ɗowti bi Labe toon ari ga, fii alaa waɗde no jooɗi, golle alaa. Donc ko ɗum ɗon fof puusina e naar ko ngon. Haray fii goɗɗum o. Awa hino ma ɗo no bandiraawo. Naam. Mi anndaa ka mon, mi anndaa mawɓe ma. Mi anndaa tigi tigi on, mi anndaa ko honno wawɗaa. Kono ɓay a ari haa ka galle an a tawii lan, a wolanii lan annde maa nden. Naam. Haray ko bee mi ƴetta. Sinon min kan ɗo golle alaa ɗo. No wawɗaa ɗo ni, a suka labaaɗo ɗa darori ni, haray no hannde na siga ɗe golle ɗo ɗaɓɓaynoɗaa. Wallahi. A faami? Kono so a yi ɗum ɗon kadi waɗi, fof mum haray cause on no ton. Kono min haray ko min tun woni ka nder galle ɗo, ɓiɓɓe am ɓen alaa ɗo. Haray problème mi yiɗaa. Ɗum ɗon problème fus watta. Mi yiɗaa wujjoowo kadi. Parce que sa wondi e paykun kun fenata kun wujjata, haray on ɗon ɗo a waawi wondude e makko. Tanti oti wujja memata, ye, astafirullah. Mi sikki a memata. Mi memata few. Awa, problème alaa. Ɓa min kam woni ɗo ni, quartier on no jiɓi andude ko honno mi wayi. Si tawi noon an kadi ari ɗo en wondi ɗo, tawi woni a wujjata, a fenata, andi jaman ha joni jiɓoto ko honno wonirte nder gal. Si tawi woni ɗum ɗon foppo alda e mum, haray ɗa waawi wonde. Joni noon janngo, a waawa yewde, ara janngo. Tanti. Ko mi weltani o haray no fanɗi. Ko waɗanɗon lan ɗo kon hay neene gooto a waɗana lan ɗum ɗon. Ɓay hari mi ɗaɓɓi golle hammi ronki. Si problème. Yo Allah yoɓi toon ko ɓuri e moƴƴude tanti. Problème alaa. Tanti. Joni a waawa yewde mooɓa piiwo e maa ko e janngo ara, nani? Awa tanti. Aɓe walla. Mari avenir ko cinéma moƴƴa noon, moƴƴa noon. Ɓa anndi a réussi sey. Sego an a jouata rôle mana mana on ko film toon. A mari avenir moƴƴa noon ko cinéma. Mi fenantama. A faami? Donc, kono mi haaliran ma noon. Grand John, ko joué on convaincu, ɓay na mi fenan. A faami? Sikki ko joué Safi on convaincu mo moƴƴa. An mi walaaki o sélectionné de. Rôle actrice principale on mi walaaki o ƴettete. Donc, min na waawi négocier hannde ma min e Grand John, min faamondiri. Si mi haalnii mo, mo wamma wallude on actrice principale. A mari avenir quand même vrai, vrai ko cinéma, mi fenantama. Mais koko mi haalan maɗa, si tawi ɗum no waɗi de, sena ɗum de, haray ko ɗum won toon. Sa non anndi, sa suɓoto goɗɗum e mum. Parce que min, sa waɗi ɗum ɗon, ko a wonta actrice principale. Problème alaa. Sa confirmani lan ɗum, so tawi ko min wonta actrice principale, problème alaa. Sa faala ko jooni jooni watte. Problème alaa. Ari may ñawta suudu. Moi, y a pas de problème dans ça. Lève-toi, lève-toi, lève-toi. Anti o yalta e ka on. Non, lan faala yewde ɗo re ni. Ah, nde kan ɗum ɓorni de. Tanti an no wawi ɓornagol. Awa, lootay ɗo woni? Ah, mi lootay woni. Awa, na haaɓe woni? Awa, awa. Aɗa accitiraani suudu. Awa, neldol lan na. Awa, woni neldude. Eh, nodde lan bonbon chocolat. Awa, awa. Na haaɓe. Awa, tanti. Uma! Ah, hara kon ɗo yeyi. Hikka no o hakkitude hannde suudu o huccita. Ina jolle ɗe fof ko ka yaasi. Non, kadi piiji ɗo ni mi yiɗa. Fe, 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 fe. Way. Mi wonki kofni. Uma! Uma! Eh, non. Hara wono waawi naatude nder ga waalo accita ɗe baafe no udditi. Onon ka bete sokude baafa njana nga utta vitre on. Jooni noon mo waawi ombude vitre on ɗo tun o huccita naata. Mo ari noon naati ƴetti ɗo goɗɗo. O wiya honno? Min ndaara tun mo jokki ka nder suudu. Uma! Uma! Ye? Uma! Uma! Ye? Oyo, Uma! He ko waɗi lan? Oyi, yo mbuuɗi an ɗin. Ko ɗum o waɗi lan? Sikka non o waɗay ɗum. Uma! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uma! Ye, na 5 millions ji an ɗin, na mbuuɗi ɗi moodi an addani lan ɗin, dépense ji an ɗin, na bijou ji an ɗin. Eh, na, na, ɗum ɗo non ko mi waɗi hoore. Mi waɗi hoore. Yaafotaako. Yaafotaako. Na. Yaafotaako. Na, lan nande. Aha, mbiɗa sikki ɗo ko alaa nande. Ɗa anndi ko ɗum min noddirma ɗo hannde? Ko ɗum joɗɗinma ɗo? Mi anndaa ɗi. Menen men lanndi ronkude répétition ñande o ñande, sina répétition wo ko répétition. Ko ya humputu men. Ko honɗum woni, ko honɗum woni tigi tigi on? Men ronki ko ɗum men noddirma ɗo. Na humpitugol en fus hannde kay o ƴettu mbuuɗi ngo jonta en ko mbuuɗi ko men versi ko hannde kay jonti men ɗo répétition ko laatta ko men ronki jontu men mbuuɗi amen ni ko ɗum ɗon hannde kay men faala. Action, en tout cas. En tout cas, so ñaami mbuuɗi men ɗi mo duwa en haalangol ka. Olwa ñande o ñande, waɗe ɗum ɗo, waɗe ɗum ɗo, répétition fenaande. Minen min ronkaniima goy ɗum. So ñaami ɗi o yoɓay ɗi. On gayni? Gasara no lutti ko min woola, mais ko tuma réponduɗaa min wowta. Ah, neɗɗo no satti waɗangol. Donc, si je comprends bien, on faala wiide, haray mi ñaami mbuuɗi ne? Na faala wiide, mi wii a ñaami ɗi. An e grandjo ma on, mi annda ko grand Bakkaleba, ko grand honno, o ñaami mbuuɗi. An e grandjo ma on, wanno ɓe no men attends, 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 arrête-toi là-bas. Yawoɗaa lan hara yawaaki on grandjo ɗon. Waɗu ko faala. Ta yawo on ɗon few. Menen men yawaaki. Non, taw yawo on ɗon. Men yawaaki ma, men yawaaki grandjo ma ko. Goonga kam men haali, ɓay goonga ko goro. Goonga ko kaccu, goonga haalete tun wadda jamaa. A faami? Min ko mi inni, si tawi o ñaami mbuuɗi wowlanee. Siki, siki, piwun gootun. Onon ɗon hawji. Onon ɓe rewɓe mi annda wo ko ɗum hawji non, non hawji trop. Ene, Jami. Jami, hanke yaade appel en absence ko téléphone ma. A nodda lan de a vipa. A nodda lan a vipa. Omo bipi ma. Mi, mi bipa ma. A vipa. Mi, mi bipa ma de. Bipa ma la mercredi. Ala crédit de. Joni problème ala. Min na ɗum addi lan. C'est que hanki lan fa ko mi noddirno ma taw ko fiye ni. A faami? Mais ɓay a ƴettaali appel on, anndi mbipete woni, mbipete woni, problème alaa. Seke, grand John hanki men yewtuno. O seke, seke ma ɗum. Woli ko faalɗaa ko wonde fii Alla nani, iwanaa men ɗo fii Alla. Anndi ko ɗum, si ɗon hawji, mi jonta on mbuuɗi mon ɗin. Parce que min mi hawja, a faami? So on écoutez la. Écoutez mo haa o gayna wowlugol. Écoute mo jooni haa o gayna wowlugol. Ko noddaɗo yo ko nodduɗo ɓuri. Kono écoutez. Awa wowlu, meɗen jenti ma fii Yalla wo. Meɗen heɗi ma. Grand jo on ko hankin piiji ko yahanno kon ari. Fii ko filmirte kon, caméraji, ordinateurji, piiji kala ko gollirte, ko woni nécessaire. O soodi piiji kadi ko jouirton kon, conci ɗin. Piiji ko jouirton kon fop o addi. C'est au complet. Donc, ko mi haalan on tun hari faɗɗi janngo en fuɗɗoto filmage. Faɓɓi janngo? Faɗɗi janngo. Parce que kono ɗon hawji. Aɗon moƴƴi, anndi menen ɓernde nden no ɗuuɗi trop, kono men bona. O neeɓi hari kam. A faami, men monike woni kadi. Oti jooɗike har ronki fus, iya résultat ala. A noddaali oti. Yaafotako, e yaafotako, ƴewna en woni ɓernde nden. E yaafotako, c'est que monina en tun woni jakay mo anndi ɗum ɗo fof soodama, préparama, e mo ara ɗo kay e ɗaynu. Tan hawju, tan hawju. Min mi haali ko grand jo. Men hawji parce que sa nodduno men informuɗa men hewtotano ɗo. C'est bon, c'est bon, c'est pas un problème. On grand jo, c'est le producteur de John Mileno. Donc, a yiɗamo tun koye hannde. C'est un grand. Yo, grand jo yeɗɗuɗo no, a yiɗamo tun hannde. Nantuɗo innde kadi. Janngo, kikiɗe ɗo taw ñam hannde de, ɗo a yiɗi ɗum. Grand jo. Kalmo en, on jaaraama, a mawni en. Kono wiya. Ko tana, jannga laaɗo kalmo koy. Kono ko jam, kono joyi, ko ɗum heɓuɗa kadi, ko ɗum e ande ma. Kalmo koy mi wujjaama. Way, nana nena nan konko ƴetti. Pay kon ko mi ƴetti kon ka suudu am. Mi yahi mi tawi wala nder ɗo. Suudu no ŋaɓɓiti. 5 millions ji ɗi mi ƴetti ɗin ba. Mbuuɗi ɗi moodi an addani lan dépense ɗin ba. Fof mum o mooɓi. Bijou ji an ɗi, hoore e ɗuma fof alaa ko ƴettanoyaade mo. Linji an, basenji ɗi fof o mooɓi. Kanko koye ndaara nena. Ɗum ɗo jannga laa ɗon ko tana fe, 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 fe. Way. Kadi junngo ma ɗo. Way. Mi maafike. Mi heɓi hannde few. Wota maako ko feƴƴi. Wota mi maako kanko koye. Wota mi maako, on mbuuɗi seeɗa, on tigi ɗo nandani hoore mo. Mbuuɗi seeɗa, si a addanaama kadi ko nattete. Si woni noon ɗin no fof ƴetti nokku kam ina jogii alaa, kono mi gerta. Maaka maaka ko a hewta ɗo hari. Awa kanko koye. Anndi huunde fof alaa ko alaa dille. Koko wonɗa yiide ɗo. Koko wujjaɗa ɗo. Ko sadaka jawdi aroyayde ndi. Sadaka? Jawdi no arande ma si a heñaaki moƴƴa. Wata hawju dey. Jawdi no arde. Hara ko jawdi noon kadi ko yonata. Jawdi? Ko mi yii ɗo kon. Wujjuɗo ma o wujji ma koy. Mais o nafitoroyta. A hettata kadi. Nafata, nafataama. Mi hettata. Ko woni ɓay jawdi ko no arde. Ko sadaka ndin ɗo woni yaade so waɗa on sadaka ndin ɗo. Joɗɗa sabboɗa ɗum ɗo. Allahu akbar. A hettata de banndiraawo. Min anndi ko ɓe ko gollirten ɗum fof mi ɗaynaaki haa hannde. Ko mi haalante ko fof ko noon yiilata ka. Ko noon de woowiri. Awa ɗum ɗo, hay so a ɗaɓɓitaaka a hettata. No woodi noon sadaka mo itta, parce que jawdi no arde. Ko jawdi buy mi hayni ɗo ko yayi. Seeɗa ko mi innuma kon a hettata. E nder ko wujjaɗa kon. Ɓe ƴetto e complément gooto. Ɓe adda ɓe ɗiɓa ka dambugal ma ka terrasse. A tawoyay on no waali ɗon. Mais fus a hettata sina on ɗon. Jawdi ndi noon no arde. Ayi, ɗo no njanɗi, ayi, ɗo no fanɗi, ayi, ɗo no fanɗi. A ko jawdi ndi wonɗa yiwde ɗo ni. Kanko kay. Donc, ko wujja kon fof mi hettata sina on complet ɗo. Sina on complet ɗo. An ɗo a wakkiloto. Ɗaɓɓa 700 000. Waɗa sadaka. Jonne jinnaaji ɗi. Honto min memanta ɗin ɗo kanko kay? Si a delfaali, rew kore e payanɗe, wakkiloɗa haa heɓa 700 000. O sadaka ɗo mi faalaaka o wona. Mi faalaaka o bona de. Ɗaɓɓu 700 000 ji ɗin itta sadaka mo. Haaju ma moƴƴa. Parce que ɗo haaju ma moƴƴi few mi hayni ɗo. O jooni ɗo yo ɗum nodda moodi, mi haalnamo. Sa heɓi 700 millions a ƴetti a jonni jinnaaji ɗi. Min ta jonna hay fuu sare ha bangol leydi ma. No woowiri noon. Ɗo jooni aɗa ɓenni an noddu e moodi am. Mi informa ɓe no mi wujjira noon jooni. Ɗum ɗo a nanta moodi ma fii kam wi ka ɗo. Ɗo a nodda e moodi ma, inna mo adani mbuuɗi ɗa ɓitti. Yaha waɗa sadaka mo. Sa haalani mo fii sadaka mo, aɗa bonni few. Si mi wonnaade noon ne ɓandu ɓe addani lan mbuuɗi, ɓe lanto lan kadi ko no moni wadda ndi mbuuɗi kan makko. Banndiraawo, naam, mi yanima sadaka mo. Si a waawi ittude sadaka mo, yahu itta, en gollidi ko ne min fenanaali ma e nde woote. Sa waawaali, min on mi yii mi haalani.